بسم الله الرحمن الرحيم. Naam. الفصل Naam. 12. Damal 12wal. Naam. Fi zikri, koye jangtaade al Isra'i wal Mi'raj. Naam. Maana roƴareede nde e fergo ngo. Naam. Ilal Madinatil Munawwara. Naam. Feewde e fergo makko, feewde e Madina. Naam. Wa fi zakin. Naam. Koye zakin. Naam. Zayyino ko jeeɗiɗi, keefo ko 20. Naam. 27. Naam. Ñalawma. Qad khalat, no wuli. Naam. Min shahri mawlidihi. Naam. Lewru Rabiul Awwal. Naam. Minan nubuwati. Naam. To banngal annabaagal. Naam. Ko amal hubbi. Naam. Hitaande 12ɓiiri. Naam. Lil qudami. Wonande kaara siru. Naam. A sayyidul mi'ta. Woni kalifa dokkoowo. Naam. O nani dey. Ɗum maana ne jongo ni o wi. Naam. O wi ngol ɗo ko ɗum luural. Naam. Ɓe mbi al Isra wal Mi'raj. Naam. Koye lewru jibinaɗo Annabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. 12 muɗum. Aɗa anndi ɗum kam? Naam. Ko ɗo jibinaade tan. Naam. A nani? Wa qila, wiyaama fi Rajabin. Naam. Koye lewru mawnum yaawa. Naam. Fi dhalika, koye ɗum ɗo. Al amalul an. Naam. Golle njaari hannde koye Rajab. Naam. Wadde ngol ɗo konngol kañum ɓuri. Naam. Lollude. Naam. Wadde assalamu, kisal, alal muhtari. Ɗo woni cuɓaaɗo o. Naam. Dul qadami, joom gardugol. Naam. Wadde noon wiɓe ko mawludu. Naam. Wiɓe ko Rajab, ɗum yaari. Naam. Hay Sénégal naaɓe ɗum yaari. 27 Rajab. Naam. Nden wonno Isra wal Miraj. Naam. Asra, roƴiri, bihi, e makko, Allahu Allah. Tasrifan, sabu teddinde. Naam. Li makanatihi. Naam. Makanatuhu. Walla tamakkunuhu. Naam. Kiɓinagol makko. Naam. Walla manzila makko. A nani dey? Naam. Ɓeydude teddungal makko. E njiiki makko e yimɓe makko. Naam. Ɗum Allah noddiri mba. Hatta ra'a, hawo yi. Naam. Min ma ra'a, ko yi ko. Min ayi e kawisaaji Allah al jusami maw. Naam. Jusami maw. Naam. Wa dhaka, roƴereede mbo noon. Ngol ɗo laawol fi yaqazin, koye pinal. Naam. Bi ruhihi wa jasadihi. Naam. A nani? O roƴeraama dow asmaan. Naam. O seeki asmanuuji. Ɗum ɗo ko bi ruhihi wa jasadihi. Kono Isra, doƴgol, almanami ɗoyngol. Naam. Jalun. Ko 33 laawol. Naam. O roƴeraama bi ruhihi biduni jasadihi. Naam. A nani? Wa hakada, hono ndaani. Naam. Zakara, woni ko jangti. Naam. Ash-Sha'ranu, Abdul Wahhab Sha'ran. Naam. O wi rende, la taghimi, woto haal ka yanna. Naam. La taghimi, la tuwi bi ghayri yaqini. Naam. Woto haal ka yanna. Naam. O wi rafiquhu, jaadiiɗe makko. Naam. E ngol ɗo laawol, ar-ruhu, ko Jibrilu. Naam. Fi istiftahi, udditanaade. Ahli sama, yimɓe asmaan. Naam. Al biban. Damuli. Naam. Bibana, damuli. Naam. Ɓe mbi, "Wastabsiru, mbelteɗe." Naam. Min qadimin, e garɗo. Naam. Qadimi, woni gardiiɗo. Naam. Walla mo ngannduɗaa. Naam. Nani dey? E mo ngannduɗaa. Naam. Kathirul iqdam. Naam. O yarta caggal. Naam. Kathirul iqdamul qadimi. Naam. Alal buraaqi. Naam. Koye mbaɗɗanteewo mbiyetee buraagu. Naam. Sara, o roƴi. Fil muntaha, e haatirdi. Naam. Lahum, wonande ɓe. Naam. Kono noon jaa al khilaf. Luural ari koy. Naam. Faraaji, ya ruttu. Naam. Maanaa ko julla ko ɓuri heewde. Naam. Kutubihim, defte maɓɓe. Naam. Bi Adama. Naam. Maanaa ni jooni Adama. Naam. Kanko sallallahu alayhi wa sallam. Naam. O juuli geeƴe. Naam. Omo galle Umma Hani, gorgol makko. Naam. Gorgol makko. Umma Hani ko ɓii Abi Talib. Naam. Wiyaama ko ɗo no nde o yehi, so juuli geeƴe, o waɗa darɗe makko ɗiɗi, o foofto seeɗa. Naam. A nani dey, ɗoon Jibriilu are makko. Naam. Nani dey, Jibriilu, nde nawi mo seeki ɓernde nde. Naam. Ɓernde nde lawƴa. Naam. Addini mo buraaku ɗo Masjidil Haram ɗo. Buraaku noon, kañum ɓuri mbabba yettaaki bagla. Naam. A nani dey? Eey. Naam. Kañum ɓuri Naam. mbabba yettaaki bagla. Naam. Daneejo tal. Ɗo yitere nde fawi fof, Naam. ɗoon maanaa holtere nde fawto. Omo yaawi no feewi. Naam. A nani dey? Naam. O ƴetti oon, Naam. o yaade muɗum nokku Naam. ene wiyee, maanaa ne jooni, Naam. nokku ene wiyee, Naam. Baytul Maqdis. Naam. Israil. Israil. Naam. A nani dey? Eyi. Naam. Israila. Naam. A nani de? Israila. Naam. Nde ɗo yettiima. Naam. O yetti nokku o, o humi ɗon daaba makko. Naam. O huɓi ɗon daaba makko. E daabaaji ɗi kumetee ɗo. Naam. Allah addini mbo maleykeeji ɓe, maanaam joni annabaaɓe ɓe, o juulni ɓe ɗon darɗe ɗiɗi. Naam. Présentation waɗa, o yawti. Naam. O fayi dow asmanuuji jeeɗiɗi. Naam. Bi Aadamin, jooni noon, Naam. mbele ɗo yahata asmanuuji ɗi, Naam. o yaadi, o yaadi e buraaku walla alaa? Naam. Walla buraaku ɗo humno ɗum ɗo, ɗo no tawti ɗum. Naam. Eyi. O yehi tan. A nani de? Naam. Nde o yetti Adama, maana jooni asmaan gadano. Naam. O tawi ɗon ko baaba Adama. Naam. Baaba Adama bismiima. Naam. Naamni holi o. Nden fof wastabsiru min qadimin qadimi. Naam. Ɓe mbi holi o. O wi o ko Muhammad, o wi mbele o nelaama, o wi o nelaama. O wi bisimilla makko. Naam. Marra. Baŋnge makko ñaama. Naam. Yimɓe malaaɓe fof ne keedi toon. Baŋnge makko noon maksaaɓe ne keedi toon. Naam. O yawti marra bi Isa. Naam. Asmaan ɗimmo o. O tawi ɗon ko annabi Isa. Naam. Asmaan tataɓo o tawi ɗon ko Yusuf. Naam. Asmaan nayaɓo o. O tawi ɗon ko Hanuuki. Naam. Oɗo woni Idris. Naam. Nani asmaan maana ni jooni joyoɓo o. O tawi ɗon ko Haruna. Naam. O wi Muusa. E asmaan jeego ɓiyi. Naam. Wala Abir Rahimi. Naam. Baaba jurmotooɗo woni annabi Ibrahima. Naam. O tawi ɗum ɗo maana ni jooni asmaan jeeɗiɗiiji. Naam. Nden o yehi, wiyaama ɗoon, Naam. ɗo Sidratul Muntaha ɗo, Naam. ɗoon, ɗo, nde ɗon ha, nde ɗo yettiima ɗoon, o yettiima asmanu jeeɗiɗi ɗo annabi Ibrahima ɗo, Naam. o yaha o yettiima Sidratul Muntaha, Naam. ɗoon raf-raf are makko. Way kono essentiel ni, Naam. wiyaama ko malayka hocci yaade makko, Naam. ɗo Allah haaji fof, Naam. ɗo Allah haaji. Naam. Wiyaama ha o yetti, Qaaba Qawsayni, Naam. ma awha ila abdihi ma awha, Naam. Allah totti ko tottannoomo ko, ɗum kadi ne yaaji, Naam. o rutti o woni artude. Naam. Nden o arti, omo wonde ma hawti maanani jooni, Jibrilu, eɓe njewta, ɓe njetti asmaan jeegaɓiijo, Naam. tawi ɗon Muusa. Naam. Muusa wii mo, "Ah, a yii joomam?" O wii, "Mi yii mo." Naam. O wii, "Won ko rokku ma?" O wii, "O rokki haa heewi." O wii, "Rokku leñol ma ne ko dañi?" O wii, "O rokkaama 50 juulde e nder 24 heures." Naam. Muusa wii mo, "Ruttu." Bani Israil ɓuri yimɓe am ɓe, ɓuri sellude, ɓuri semmbinde, ɓuri timmude e leñol ma an. Naam. Te mbawna 50. Yo ustu. Naam. Eyi. Naam. Won defte biyooje. O ƴeewi Jibril. Jibril wi, "Bisimillahi, nodduɗen." Won wiɓe alaa ko ɗoon, ɗoon. O wiima, Allah nodda ɗum fof noote tan. Naam. Haalde makko. O haalani Allah. Naam. Allah ustini mo par sappaaji, sappaaji, a hetti joyi. Naam. Ɗum woni ko wii, wa kana laatiima, ya'muru ene yamra mba. Naam. Muusa oɗo arruju o ruttaade. Naam. Ila rahmani. Naam. Fewde Allah. O mustaqbilan, Naam. woni teddinaniiɗe. Woni koko teddi. Naam. Hamla donngal, Naam. al huda peewal, Naam. maana ndi on huda o ko nelaaɗo, al karami tedduɗo. Naam. Nelaaɗo ko faayi mum ko, en teddi wono leñol ngol. Naam. Wa saaba o rutti, Naam. mustanqisan omo ustinano, Naam. bil khamsi e joyi, summa gada mustahiyyan. Naam. Nden yettiima haa joyi. Muusa wi mo ruttu. Naam. Hay joyi ɗi yo Allah ustu. O wi istahitu rabbi. Naam. Mi hersi joomam hankadi. Naam. Ɗo wonno 50, mi ñaagiima haa wonti joyi. Naam. Hankadi mi haɗat ɗo tan. Naam. A nani dey? Inna dhakal badr. O ndunu ma lewru. Naam. Won Rasulullahi. Durratami ko joom gacce. Naam. O wi wa tilka ɗiin. Naam. Khamsun ma faridaati. Naam. Farillaaji joyi ɗi noon. Yakunu ene laato lahu wonande maana juulɗo o. Naam. Sawabu 50. Baraaji 50. Naam. Fi ikhlasi e maana ni jooni. E laɓɓingol muhtadimi. Naam. Muhtadimi. A nani dey? Naam. Won juuloowo. Naam. Won khadim, muhtadim noon ko musalli. Naam. Sa juuli juulde nde joyi ɗe, Naam. aɗa dañi baraaji équivalent 50 juulde. Naam. Juulde fof équivalent 10. Naam. Eyi, ɗin baraaji men. Naam. Watti, maana jooni wa aada o ruttiima. Naam. O arti Baytul Maqdis. Naam. Paati Makka. Makka finaani. Naam. Makka finaani. Naam. Nden weeti. Yimɓe ne njiiɗa information. Naam. Rengo ko kewi hanki jamma kadi. O hanki de mi yehi Baytal Maqdis. Naam. O wiyani ɓe yehi dow asmaan. Ɓe mbi, "O, an haali ko mawɗo." Naam. Baytal Maqdis, gilol njaha toon. Naam. Lebbi ɗiɗi. Te taw ko soobe. Lebbi ɗiɗi. Min njettaaki Baytal Maqdis. Naam. An hanki ɗo kirsiɗa. Ɗo njuulɗa geeƴe. Naam. Njuulden fajiri jooni mbiya amen a yehi Baytul Maqdis. Naam. Ay jooni ngonɗa mawde noon. A nani dey? Naam. Eyi. Jooni noon, Naam. omo rokka ɓe dalil wonde ɓen mbimi est-ce que minen joginoo e ko wiyetee iir. Iir ko jiggoore. Naam. On seeta jaanooɗo yiilo jiggoore. Mbele won nganndanɗaa ɗum? O wi eɓe njaare nokku nanngam. Naam. Nde njahanmi nde, ɓe mbirti mo ɓe nokku nanngam, kono ngartam ɓe njaare nokku nanngam. Naam. Te mami njetto ɗo ñalawma nanngam. Naam. Te to mi majjira ngelooba. Ƴeewni mo. Naam. Mbimi eɓe ngara ngelooba maɓɓe nokku nanngam. Eɓe njogino ɗon mana ma woni ko weere walla goɗɗum. Eɓe kippi heen goɗɗum, njarmi heen ndiyam, ko ndiyam wonno, kippimi ɗum, njehmi laawol am. O rokki on dalil. Naam. Nden waajo tagi bilaaji. Nden huunde yehi haa o ɓe ngari, seeɗa o yettiima. Naam. Wi minen kam min nayi neɗɗen wullen wiya men ngelooba mon nen ka et. Naam. Min nganndaa hol kanko, o wi min wonno. Naam. En wiya aan, aan de mbiɗo ma mawni kay. Naam. Seydina Abou Bakri, naam, ari yetti. Yimɓe mbi aan kam musidɗo ma o haala ko woni. O yo ari goo. O yo ala miijitaaka ni. Naam. O miijitaaka. Naam. Sabu min ñande fof mbeɗen jaɓa haala makko. Ko ummi dow asmaan. Naam. Mi haalani noon ko wi Baytul Muqaddas, ko haali fof ko. Naam. Ɗum woni martaba o rokka, ɗum woni ko wi. O wi wa aada o rutti. Naam. Lil ahli wonande koreeji. Naam. Zu tasdiqi joom goonɗugol. Naam. Ɗon Seydina Aboubacar fada bihi. Naam. Wa didduhu mbenjin Aboubacar noon. Fi halakin ɓeen nene halkaare. Naam. Gayre munhasimina taƴata. Naam. Anani dey. Sabu ɓeen, kañumen ko yedduɓe tan. Naam. Anani dey, njaɓaani ko haalte ko. Naam. Wo jiima asarata. Naam. Maana ni jooni 13. E aman hitaande. Naam. Sawa o ñiiɓi. Fi Qurayshi ne Qurayshi. Naam. Anani de munaadiyan omo noddo. Naam. Qawmahu yimɓe makko. Naam. Wal qawmu yimɓe ɓe fil harami ene doonugol. Naam. Keeferagal tan. Hay ɓe caliima. Naam. Anani de. Hankadi noon. Naam. Sallallahu alayhi wa sallam. Mo waɗi ko mawasimuji. Naam. Gila hajju nani heen. Mana, e, so ɓe mbaɗi hajju ɓe ngasni, naam, yimɓe ɓen tardo ɗo no feewi. E, wonno naalankooɓe ngarata, naam, ɓe njogii programme uji. Woni sugu ukkaase en, naam, geɗe goɗɗe baaɗe noon. Kanko ne mbo ari heen fof, o haalata, kanko o suuttaaka. Naam. Eeyi, suuttaaka. Naam. Kala ɗo ari heen, enen eɓe njogii ayadul kabira, naam, ɗum woni mawasimu mum. Naam. Ukkaase ko heen jeyaa, mijanna ko heen jeyaa, zul, naam, majazi heen jeyaa, hajju kadi heen jeyaa. Naam. Eeyi. Naam. Wole mon, o ƴaañoto mi mum, walla mi yettin mission am. Naam. Mbo ari fof wiyam yo ummo ɗo. Naam. A nani de? A nani de? Eywa, ɗum woni noon. Naam. Lakinnahu, ko woni tan kanko noon, naam, lam yazal, o seeraani, yaqfu, omo rewino. Mawasimuhum, dente maɓɓe. Naam. Woni dente ɗe ɓe ndendata. Naam. Ɗum woni mawsim. Naam. Yarju, omo jorti. Minallahi, e Allah. Naam. Awnan ballal gayra munsarimi ngal muttasimi, ngal taƴata. Naam. Ɗum jogii njorto moƴƴo. Geɗe ɗe fof ma ndew laawol. Naam. Wa baya a bayundiri. Alkarama tedduɗo o. Naam. Al ansara fil aqabati. Naam. Lansariyankooɓe, o rewi haalde e leƴƴi ɗi. Naam. Kala mbo ari ufnoomo. Maana woɗɗoombo. Naam. Dogamba. Allah wallimba. Won délégation gummiiɗo Madina. Naam. Ɓeen o yii ɗumen. O yewtide e muɗumen. Naam. Rabbi joom, asbil ya yurtin. Naam. Alayhim e dow maɓɓe. Naam. Kamɓe lansariyankooɓe. Wa bila dama garir. Alkarimi teddungal. Naam. Alkarimi teddungal. Naam. Waawun. Njeegom. Naam. Njeegom. Ladal aqabatil ula. Naam. Worɓe njeegom. O hawre mum aqabatul ula. Naam. Wa baada caggal ɗum. Yabun ko 12. Naam. Wa baada za ɓaawo ɗum ɗo. Naam. Jaahu are makko. Sintani. Naam. Rewɓe ɗiɗo. Bil jalami. Naam. E 73. Naam. Gorko. Naam. Jimo ko teddaama 30, min 40. Naam. A nani dey? O zannu eɓe cikkanno. Naam. Bi anna hudana no nelaaɗo men o. Naam. Sawfa yakhzuluhum. Naam. Kamɓe noon manani jooni Madinnaaɓe. Nden ɓe njaɓni annabi. Ɓe mbaɗi aadi hakkunde maɓɓe. Naam. Ɓe mbi nelaaɗo. Naam. Si koreeji ma ngari. A dañi doole. Naam. Mbel ma accu amen. Njanta e koreeji ma. Naam. Aw sadiqan. Hatta qala sadiqan. Naam. Haw wi mbono gonɗuɗo. Naam. Qala o wi, o wi, inni na min. Naam. Ahadmukum hadimi. Naam. Ƴiƴam mon, ƴiƴam moɗon. Naam. Ɗum woni hadmukum hadami. Naam. Dami. Nani dey? Naam. Eyi. Wa hajara feri. Naam. Ashabu sahabaɓe. Naam. Arsalan e deggondirgol. Naam. Muhajaratan mon ferɓe. Naam. Min qabli dhaka ko adi ɗum. Naam. Mu'akhatun ko cehlondiral. Naam. Ma al awdumi wondude malladal. Naam. Sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Maana ni jooni, an kadi o haalni sahabaɓe. Naam. O wi ɗum woni enen jogii laawol. Naam. Kon ferooɓe, kon noon, njaaton koye ardu, a sabaka, naam, ma bayna la bayni, hakkunde kaaƴe ɗiɗi. Naam. Toon perton caggal ɗum, naam, o arte maɓɓe, o wi paye Madina. Naam. Eɓe ngone yaade, eɓe ndeggondira, naam, eɓe ngone yaade. Naam. Kono hadde maɓɓe yaade, taw o waɗi cehilaagal, naam, hakkunde maɓɓe gooto fof. Naam. A nani de? Naam. A nani de? O seedindira hakkunde maɓɓe. Naam. Eyi. Naam. Nani de? Fa akha bayna Abi Bakrin wa Umar. Naam. Wa bayna Hamzat wa Zayd ibn Haritha. Naam. Wa bayna Usman e Abdurrahman ibn Auf. Naam. E bayna Zubairu e ibn Mas'ud. Naam. E Ubadata ibn al-Haris, Naam. on e Bilal. Bayna Mus'ab ibn Umayra e Sa'd Abi Waqqas. Naam. Wa bayna Abi Ubayda ibn al-Jarrah Naam. e Salim mawla Abi Hudhayfa. Naam. Wa bayna Sa'id ibn Zayd Naam. wa Talha ibn Ubaydillah. Naam. Wa bayna Aliyyin wa baynahu sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Aliyu woni sehil makko. Ni o kamɓe e mawɓe ɓe fof, gooto fof waddi ɗum e neɗɗo. Naam. Ko onon ɓiɗo jaggondire. Naam. Ah, ɗum kadi ne ɓeyda enɗam ɗam. Naam. Ko wiima ko, Naam. maanaa nde joni mu'akhatu o. Naam. Min qabli dhaka, adii fergo ngo, Naam. mu'akhatu. Naam. Eyi, woni cehilaagal hakkunde maɓɓe, Naam. ma al udumi, wondude kam fof ɓe nanndirno. Naam. Kono ɓe ɓeyda malladal kadi, ɓe ɓeyda fof. Naam. Sirran, kamɓe fof ɓe cuuɗi. Naam. Siwa Umarul Faruq, Naam. Seydina Umar, kañum suuɗaaki. Naam. O wattini makko haa moƴƴi. Naam. O nani o ƴetti njogitaari makko. Naam. O fayi suudu Kaaba. O wangi o tawi ɗon safalɓe ɓen mbaɗi jolle jolle. Woni Arabeeɓe ɓe. Naam. O wi ɗumen, kala e mon jiɗɗo sukaaɓe mum ngonta alyatimeeɓe. Naam. Kala e mon jiɗɗo joom suudu mum ngonta diwa. Naam. Yo abbo mi caggal caangol ngol. Mi yehi. Naam. A nani de? Naam. Lam yabqa heddaaki ma'ahu wondude annabi. Naam. Siwa Siddiqi so wonaa Abubakar Siddiq wal Qudumi. Naam. Seydina Ali. Naam. Kono Qudumi jaambaaro. Ɓeeɗo ɗiɗi taɓɓel heddi, yimɓe fof njehi. Naam. Ɓeeɗo tati keddi walla mustad'afin ne heddiiɓe. Naam. Won ɓe ngannduɗaa mbaawa yaade tan ko sindi. Naam. Jooni noon, Naam. ala Qurayshun, maanaa ne jooni Qurayshiyankooɓe, Naam. bi ijtama'u ɓe ndenndi, Naam. bi daari nadwa, Naam. galle assemblée. Oɗo galle, o wiyi kon Dar al Arqam ibn Abil Arqam, Naam. Maanaam masjid, Masjidul Haram, Naam. no feewndetee nde, Naam. ene yaacine, ɗiɗo galleeji fof naatte Masjidul Haram. Naam. Ah, galleeji taariiɗi ɗi fof. Ɗum kadi hay Madina to, Naam. galleeji keewɗi cotta nattina heen. Naam. Ngal ne yaaji. Khawfar rasuli. Naam. Maf'ulun li ajlihi. Naam. Khawfar rasuli. Naam. Ɓe mbaɗi batu maɓɓe, sabi huldi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Wa najdiyun. Najdiyanke o. Naam. Bi Hasbi. Bi hasbihim. Bi hizbihim. On koye maɓɓe jeyata. Naam. E kamɓe ɗe mbaɗata ɗo. Naam. Ke mbaɗɓe maslaha e koye maɓɓe. Naam. Wondi. Ngare njeewtiden. Naam. Ɓayra. Enen. Kala no waɗirte. Naam. En mbaɗi nafaani. Hakkunde men Abi Talib. Naam. Haa on njehi. O waklaaki. Naam. Jooni kadi. Maanaa ne jooni. Naam. O jokkondiri e Madinnaaɓe. Naam. Mbaɗen feere pewjen en mbaal makko yaade. Naam. Koto artuɗo o anna en. Mbiye ɓe njaɓi. Ɓe naati assemblée. Naam. Kamɓe. Mbo wona Quraysiyanke fof. Sen naata boto, yara dañi duuɓi 40. Banngal Quraysiyankooɓe noon, ene waawi joom waasa dañde duuɓi 40. Naam. Boto o ko kulo, ko uddaaɗo, wona ne ouvert quoi, wona huunde udditiinde, garɗo fof naata. Iblis ari. En waɗi jallaabu mum. Naam. A nanii de? Iblis yetti, Naam. O Taylasan, o yetti. Ɓe mbi, "Aan ko njahata?" O wi, "Ngarmi ko nande ngonɗon koye fewjande mo. Mbe sikki mon dañ feere am. Naam. Ɗum addi mi ɗo." Ɓe mbi, "Bisimilla." Naam. Nden bato jooɗiima. Woni biiɗo enen mbaɗanten mo. Heen gooto wii mo, Naam. Naatnen ɓe nder suudu. Mbaasen waɗde heen damal. Mbaɗen palanteewel. Enen mbeddoo ɓe heen ñaamde. Naam. O won toon haa ɗo maayi fof. Iblis wi, "Ma haza bi ra'yi." On oɗo, so on mbaɗii mo noon, koreeji makko peewni toon, ngara njaltina mo ɗo. Kaɓe mooɗon. Naam. Goɗɗo wi, "Mbaɗen ɓe ngelooba, ɗaccen mbo wullo e ladde, yo maayo e ladde." O wi, "Hay ɗum ɗo wona, ma wona feere." So on mbeddiima mo, mo yaha o hawra, ko onon ngoni ɗemngal ngal no welde ni. So yehi, Naam. o hawra toon e woɓɓe, o fuutindira e muɗumen, Naam. o yaha o fewnto, o ara o yana e mon, o waɗa Allah bono on. Naam. Onon fof, hay gooto heddataa ɗo. O wiya, "Ah, ɗum ɗo wona feere. Ɗum ɗo nde feere ma nde wona feere." Naam. Abu Jahl wi, "Min mbeɗa jogii feere." O wi, "Bisimilla." O wi, "Enen qabayiluuji ɗi, gooto fof yo yiila sagata lembo lembo, cellinɗo, jogoo silaama mbelka, kamɓe fof eɓe taaroo damal Annabi sallallahu alaihi wasallam, so yalti, eɓe coppa mbo laawol gootol, Naam. o maaya kanko gootol, so ɓe ngasni, ngaan sahaa Banu Abdu Manaf, Si ari, wiyata ko kaari wari mo, kaari wari mo. Te ɓe mbaawa haɓde e meɗen. Eɓe namno addiya, nden nen geɗo totten. Naam. Eɓe nanndiri ɗon. A nanii dey? Naam. Eeyi. Ɗum noon o wi, "Wa yamkuruuna", ɓe kodo. Noon de, naam, ightiraaran, o wi, "Daaka da'buhum." Ɗum woni aada maɓɓe. Naam. "Wa yamkurullahu", Allah kadi ne yoɓa ɓe hodo maɓɓe. Naam. "Itmaaman", sabu yiɗde timminde, naam, "li zullihim", koyeera maɓɓe. Naam. "War ruuhu", Seydina Jibriilu, naam, "qad azina al mukhtaara." Naam. O sakkiti Nelaaɗo hijratahu, fergo muɗum. Naam. Seydina Jibriilu tellima are Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Naam. Wi Allah wi ma yaltu ɗo. "Ila maqami wafa il ahdi." Naam. Ya nokku ɗum noon ngannduɗaa, aadi ne huuɓne toon, wa zimam fof ko aadi. Naam. Wa qaala Jibriilu wii mbo, "La tastabid, woto waal, naam, ya khiratal kurama, naam, ehe ma an cuɓaaɗo o. Naam. Ala firasika, e mbertanteeri ma, naam, wal a'da'u, añɓe ɓe, fi himamin, naam, eɓe ne himmeeji." Jooni noon, nde noon nanii ɗum, naam, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, Abubakar sehli muɗum, naam, subaka fof omo ara e galle muɗum, kikiiɗe fof kadi omo ara ɗoon, naam, Allah waddi ɓe. A nanii de? Naam. Ngol ɗo laawol, naam, o ari ɗo maana hedde maana 1 heure. Naam. Hay gooto yahata ndeen, o jaɓata yimɓe njaha ndeen ni. Jaa, ari, naam, ar rasulu, Nelaaɗo, naam, sallallahu alaihi wasallam. Atiqan, naam, o ari e Abubakri fi taqannu, e meƴƴagol makko. Naam. O ɓoorni jallaaba, ɓe mbi o waɗi kaala muurni. Naam. Nahara zahirati, naam, hakkunde njolloor. Fi hammin, omo ne himmi, naam, walla maana ne julngoƴo, o mu'tazami pellital, naam, omo wondi heen o aro yetti. Naam. O nani, fi azmin wa ihtimamin. Naam. Wa ihtimamin. Fi azmin wa ihtimamin. Naam. A nani de. O yetti, qaalu, nde ɓe coyni mom. Ɓe mbi o de ko Muhammadu aratto. Naam. An laqad ja'ana fi ghayri sa'atihi. Naam. O ari e wona heure mo aranno. Naam. Wa Abubakar wi, "Wa zala amrun ata." Naam. Won ko kewi tan. Naam. Nani dey? Eeyi. Naam. Min rabbina. Naam. Ummiimi to joomu men, naam, ummaade e joomam. Wa za ɗum ɗo la amrun ko fii. Naam. Ata garɗo min rabbina ummaade e joomi en. Naam. Alhakami. Allah ñeeñƴuɗo o. Naam. Nden o yettiima, eɓe bismiima, naam, naange e hoore. Naam. Wa qaala, o wi, "Akhrij, yaltin, naam, biman fil bayti, wonɓe e suudu ndu." Qaala lahu Abubakar wi mbo, "Wa ghayra ahlika, naam, so wonaa koreeji ma, naam, ma fil bayti min arimi." Naam. Hay gooto alaa heen. Hay gooto jiilaani amen. Galle o tan woni ɗo. Naam. Nani de. Wa qaala, o wi, kanko Nelaaɗo, naam, "Qad ja'ana, are meɗen, naam, ma kuntu muntaziran, ko padannoomi ko ari." Naam. Min idni, e sakkitoore, hijratina, fergo meɗen. Naam. Maanaam liddaari wonande galle o, fahtazimi, dado. Naam. Nani de? Naam. A nani de? Naam. Fahtazimi, idbit amrak. Naam. Tongo fima, ɗum dalal tan. Qala istihaban. Naam. Abubakar wi mo, mbele ko enen njaadata? Naam. Ko enen ngontata? Wa id qala nabiyyu lahum. Naam. Nden Nelaaɗo wi, wa id qala nabiyyu. Naam. Naam. Nden Nelaaɗo wi mbi, eey. Baka sururan. Naam. O woyi. Kaman fi siddati lamami, no hiccitirto ni e lewon ko musam. Naam. Taw ko weltaare tan. Naam. A nani de? Eey. Wastaghrabat. Naam. Hawa. Naam. Wa taqulu wi albintu ɓiɗɗo. Aisha. Naam. Aisha kañum muga. Tumrikini, wi onon kam, ma kuntu adri buka an fi sururihi. Min meeɗa anndude neɗɗo ne welto haa wona wayde. Naam. Eey. Naam. Wa qad, nden o wiimo noon. Naam. O hoot galle makko. Naam. Wa qad a'adda, taw heblino. Naam. Abubakrin. Nde ɓe njahata nde, Abubakri yiɗino yahde. Naam. Ila wiimo muñ aan. Ene waawi wooda no Allah wiiri. Naam. Muñ. Nden ɓernde makko addi, Nelaaɗo maala ko jogiiɗo miijo yiɗde yahdude e makko. Naam. Ɗum omo maayan ɗum. O yiili, o waɗi maana ni jooni geɗoji makko ɗiɗi. O nehi ɗumen, omo fada on ñalawma haa ara. Naam. Naam. A nani dey? O woni o hebli, kanko Abubakar li hijratihi fergo ngo, naam, rahilatayni geɗoji ɗiɗi. Naam. Jazahullahu, yo yombo Allah. Naam. Ɗum ni'ami joom neema. Naam. A nani de? Ihdahuma heen gooto. Naam. Qad saraha soodi ɗum. Albadru, Nelaaɗo, ma'dilatan nuunɗal. Naam. Tuɗa e noddire bi arda ba'a. Naam. Haddis, ya yewtu. Amraha, fi ngeloba ba. Naam. Wasimi. Naam. Ya mandin. Naam. Anani de? Naam. O yiɗi wiidema wonde Abubakar wiimo, mi rokkima hen ngeloba. Naam. Min ma ƴette hen ngeloba. Naam. Nelaaɗo wi ala. Min mi soodat. Naam. Soodat. Coɗɗa ba no foti. Naam. O haalni ɓe, Nelaaɗo itti kaalis tottimo. Naam. Anani de? Naam. On Nelaaɗo ko coɗɗo ɗum e makko. Naam. Eyi. Eyi. Nden o hooti galle makko. Naam. Anani de? Naam. Yehi ha jamma. Nden jamma ari. Omo e nder galle o. Naam. Waajiɓe taarima galle o. Naam. Taarima place o, en pata ha 0 heure. Hakkunde jamma. Naam. Mbaawa yande makko. Naam. O noddi Aliyu. Aliyu kanko nehi ɗum. O wi Aliyu, leesam ngo, lele heen. Naam. Suddaram nde, suddonde. Min ko mi jaaɗa. Naam. Waari waajiɓe ne njooɗi. Fa amahumullah. Naam. Allah wumni ɓe kam fof. Ɓe njiyaani mo. Omo jogii mbuusu makko. Ene waɗi leydi. Naam. On e waɗde dow koye maɓɓe. Yasina yaqra'u yasinan. On e janngude Yasin. Naam. Lakin ha wa hum la yubsirun. Naam. Anani de, hawo yetti ɗon e ayo. Naam. Ko ɗon manani jooni. Tu o waɗa e maɓɓe leydi. Naam. O yalti. Waajiɓe ɓeydi ɗaanaade kisal. Naam. Ɗum ngol yana e maɓɓe. Naam. Eɓe ɗaaniima. Ne ɓe ɗaaniri ni, mana Nelaaɗo yawti, naam, woodi garɗa. Wi ɓe, "Onon kam ko mbatton ɗo?" Ɓe mbi, "Min pata ko haa waajo yalta, min mbar ɗum laawol gootol." Naam. O wi kanko de o rewi ɗo. Te ƴeewe koye mon ɗo, kala e mon hoore mum no waɗi leydi. Kanko wanci heen leydi ndi. Naam. Gooto fof jaggi hoore mum, to ndegen mana ɓodde leydi no fawi dow hoore mum. Naam. A nani de? O yo eɓe njalti. Naam. Ɓe ngari ɓe njuurni, ɓe njii mana won leliɗo dow lees annabi. Naam. Ɓe mbi wonaa goonga, daga o yahaani. Omon ɗo leli. Naam. Ngonen ɗo haa subaka. Ɓe ngoni haa subaka. Naam. Aliyu yalti en naaɗo. Ɓe mbi jam. Ko aan lilno ɗon? O wi min kay. Naam. Ɓen mbi mbayno Muhammed? O wi mi anndaa. Ɓe njaggi mi ngoni e fiidam. Naam. Ɓe naanni mo suudu Kaaba. Ɓe coki mo ɗon. Ɓe njiɗi mo rokkude information. Naam. Nden ɓe pittiima, o jogoraani haalande ɓe keewi, ɓe pelliti accitde mo. Naam. Eeyi. Naam. Watten heen haqqillaaji. Wa qad anaba lomtiima. Naam. Aliyan limaamu Aliyu. Naam. Kay yarudda hawo ruttu. Ila zawil amanati. Naam. Feewde joomiraaɓe joom koolal en. Naam. Iyaha. Naam. Wonande joom koolal en ɓe bila yatami. Taw neeɓugol alaa heen. Naam. Alani de. Naam. Woni alal firaasi koye dow mbertanteeri Nelaaɗo. Yabiitu woni ko waali. Naam. Alhibru woni ganndo o. Naam. Mutashihan on woni cuddiiɗo. Bi burdihi. Naam. Maanaa e wudere Annabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Yahsibuuna ɓe cikka. An laysa mbaroodi. Naam. Fil ajami. Cikkanno mbaroodi woni koye nder dulma. Naam. Anani de. Ana ajam o noon. Kañum woni murabba mo kaalmi jooni o. Naam. Anani de. Eeyi. Naam. Fil yahsibuuna laysa. Fil ajami. O wi oɗo ajama. Naam. Anani de. Faanda heen. Naam. Maanaa ni kulla baytil murabba'i. Naam. So waɗi ɗum ujumi noon, won duungu. Naam. Anani de. Wiqayatun lam yanal man kana fil ujumi. Naam. Eeyi. Noon. O wi saaru. Naam. Eɓe mbattindi. Wa qad baana feeñi. Naam. Haqqan e goonga khulfa zannihim. Naam. Ko luutondiri e jikki maɓɓe keɓe njiɗnoo ko, ala khayyaba Allahu zannan aqbahar rajami. Naam. Kamɓe ne ke njorto ɓe joginoo. Allah wallani ɓe. Mumassili holɓe ɓe nanndi? Naam. Ɓe nanndi ko Kusay. Gorko ne wiya Kusay. Naam. Fil husni e sunu, won nadami e nimsa. Naam. Oɗo Kusay, ko baaño wonno, ko feewde laañal makko. A nani de? Naam. O feewni ɗum haa feewi, o tampi e feewde ɗum nde, haa no feewi. Naam. O fini subaka, o yii raddaano, maanaa ne jooni o yiɗi warde ɗum. A nani de? Naam. O weddi, ndeki noon ko fiɗannoo ko, yawti ɗum, yuli ɗum, nde yani e hayre. Sooti waɗi. Naam. O yii o kay fiɗaani. Naam. O waɗi noon joginoo kuri joyi. O waɗi heen kulal gaddanal ngal no waɗnoo ni, kuri keddiiɗe fof noon mbaɗi. Naam. O wi nde ko fiɗaani, o jaggi laañal ngal o heli ɗum. Naam. O weddi o fini subaka, o ari o tawi ndeke gila kulal gaddanal ngal geɗe ɗe fof gas alaa. Ɗum woni nimsu makko heen. Naam. Eyi. Te kadi laañal ngal o tampi heen no feewi. O wi noon kamɓe ɓeeɗo, eɓe mbayi kon Kusay to banngal fil husni won nadami. Wa salhum, naamnoɓe. Wayla njala bone samlin dental. Khaa'ibiina keɓe sooyɓe. Ida zarra nde ƴeri. A turaba leydi. Al muqaffa won Rasulullahi. Fi ru'usihim e koye maɓɓe. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. A nani dey? O ƴarima leydi e dow koye maɓɓe. Yasin. On Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Yagaro wombo jannga. Yasinan. Simoore wiyeteende Yasin. Fa jaa lahu are makko. Wiqayatun heɗɗaawa. Won ndeen ko. Wiqayatun ko ndeen ko are makko. Lam yanal heɓata ɗum. Man kana on laatiiɗo. Fil ajami. On wiɗa ajam. Ajam ɗo. O wi, al ajam bil fatihi, kulla baytin murabba'in musattahi. Kala suudu no ngannduɗaa, ene waɗa mbildi, ɗum o faandi ɗo. O bi dammil hamzati, tawi ujum noon, aw ma jiimi, jamu ajmatin, ɗum woni duundu, duundu. A nani de? Eyi, ɗum o seerdi ɗum. A nani de? Qad akhraju, eɓe njaltini daribina, eɓe piya al badra lewru hadratan. Seydina Aliyu, eɓe njaggi ɓe ngoni e fiide ɗum. Wa sa'atan heen sa'a, habasuhu eɓe ndumbamba. Min inadihim, sabu candallaagal maɓɓe. Alaa fof ko ɓe mbaɗani Seydina Aliyu, radiyallahu ta'ala anhu.